Mi annda ɗum jalni, mi annda ɗum woyni. Ko nganuma jogimi e fuɗɗode o chronique. Sogo boni noon, ngande koye limore a yima. Hare poɗodiral ngardigu juma walla jama ala onon ni wona ni foti wonde. Ñande kala oɗon ndenta, oɗon ñaago Allah yo addu dental. Ndeke kolloton ko jikku dombel ngato wutta. Wona ni de fonno wonde. Hare ha e nder suudu rewrudu Allah, ɓeya mbi suudu Allah. Hare mawɓe jama ko jibde rewɓe mum. Ko noon ne hare ñiiɓi woniri ayare coɓoƴƴi. Ha hande mboɗo ronki famde holko duñata neɗɗo e tende ko wawa rondade. Mbele wona oɗon gandi hunde fof ina jogui ɗo haaɗi. Ala ko ari duumade. Ndeke noon perte guite dokkiron yeru moƴƴo. Juma e jama ko timtorgal julɓe e rendo. Arɓe rewde Allah ne holko dañi ko ene kaɓa. Mbele wona ko onon jangguini mbiɗon ko Allah wi innamal muminuna ikhwatun. Ko helmere fonnode yonde kala julɗo mayowo. Hol juma, hol fedde, hol juma, hol ONG. So ni nattani ɗo ɗe laaɗe jogor jofde ɗo juwotako. Yimɓe mbawa wurde tan e duko e poɗodiral kala ñande. Garten e gonga. So ndeƴe ndeƴe heewi, won mo ala e gonga. Yonti joddade gonga haale. Moni fof jokka e haaju mum. Yo gonga haale e ɓeye foɗodiroɓe micro ngam ada noddinde. Yo gonga haale e ɓeye lowoɓe o ina wiye ɗum ko hinde mon, ko yettode mon foti ardade. Yo gonga haale gila fenande folani gonga nimsa lomto. Goto fof yo ɓam responsabilité mum e ngo sippiro poɗodiral ngam ngardigu juma walla jama. Won ko fijirtake, won mo ina walluma e puccel mawno derel, tawi so ceeɗu ari wallatama e gubbal. Wona majjere mon ko diine l'islam woni e wurde ko e nder aduna o. Garten e gonga poften, woto wonde Allah ina haɓay tenoɓe, tenoɓe ina kaɓa e koye mumen.